de fulbe ando dine mada fete heblo suka be afrik takusana yoni to butanda ta gotalla maha dugu melga muritani melga maliko waktu yoni ato hore nyiwa eko taridum kala tuleji senegala duwa nyebe tebima akene foto wande lette de ndewa ni lawol jende na fewita ukoi mayo saluma tuleji muritani jagordo akalfinado tarindi huliti chumusdo banodo hanki tonto traza ato kariko jainodo sababu odona chumo viyama teba tuleji mali ga gouvernement leedi ni yaltini a kayto la yeddude ha mi leedi ngam wiyama hokkiri ke fa ko hokkiri wonde wat conseil islamique de mali yo daw kal digal hakkunde pelle jogiti da armeeji tawetede en daga leedi ndi a to leedi guinée colonel dumuya iti kula la hirto le lol lawde nongale leedi ndi ngam habade a ñew biyetedo coronavirus to leedi gambie wonande chatal tammigal ko faate bangi sumgoji leedi ndi a wadi doggol ko faate bangi sumgoji nay lewru décembre e der a ndedo henna hitande kabruji mena manoyna tonto Côte d'Ivoire Burkina Faso Benin Niger Cameroun ha fayma tonto Bangladesh kamé Russie ha tonto Syrie musibe teddube woto godde joni jagnodena Senani de dade belde hoto padena paden koto ciudi medena butanda to galle ceno Khalidu mo butanda nyalawma dine nyalawma annabi sallallahu alaihi wasallam biade maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam kewdo wadede to ciudi meden butanda nyande nogase joyi nogase jeegom ndudo henna lewro woni altina padre henno ene jofita lata konden jamma jibinede annabi sallallahu alaihi wasallam wadate don do ciudi medena butanda e do inde khalifa galle o woni cierno Idrissa Diallo kami mi ngimen kala ko wayno cierno Demba Diallo cierno Aliou An cierno Murtada Ngat kolone ga cierno Hammad Diallo e cierno Ahmad Dia bendendi kambe kala abe teddinira dendangal butanda nabe e go tari butanda kala kono ne kedi hay tito ciudi meden hore nyiwa galle cierno Ahmad Umar hore nyiwa e garde gola cierno Sharif Ahmad Umar kami mi ngimen kala abe teddinira hen gidi makanaade kala kono ne kedi melga Mauritani melga Mali Senegal Mauritani Gambie Guinée e dendangal bandiraabe julbe kala demba wata tintude oda hen na nyalawma teddudo nogase joyi ene jofi nogase jeegom leur octobre altina pado so jemirado hodri yitindo hen na batakyo ko cierno Ahmadou Idrissa tawete to leydi France bi khalifa galle cierno Khalidou Boutanda Maître Adama Baldé ko ngendi yanke ko witti yanke ko safri yanke safruji fina tawa Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle badado reconnu mondialement Maître Adama Baldé ko jogido sedantagal mu ha timmi Maître Adama Baldé ene jogido de pewnade ha feyi bawdinelde de kala leedi e kala continent almuduma koni Maître Adama Baldé ene wiya dendangal fulago ene wiya dendangal liñol gola yo yimbe nduto e ganni mumena nduto e fina tawa mumen Maître Adama Baldé ne andina dendangal kilinebe mum wonbe caggal leedi ha tenke wonbe Europe ron ko be hebde kayitaaji kala jokkundirde makko joni joni keba kayitaaji ma ha timma Maître Adama Baldé ene yawrani ben commerçant ji wala golla tobbe be haaju men lufi wala ben kadi asobe kanye e kala saha be arzigaaji men kali jokkondire Maître Adama Baldé joni joni yitda hore ma haano haa nyettani
maître Adama Baldé ene wi dendangal commerçant ji e dendangal ben wadobe yimbe dawru wadobe dawru gollo e dendangal ben wadobe fugu kongel wadobe espoir ji jiddo yideede jiddo bayde ha inde mum haale ha aduna fof nan ma jokkondire maître Adama Baldé joni joni hoodere ma fetta Maître Adama Baldé ciagande wadi tour du monde o wadi tour du Sénégal o ma tawé o do saha joni e der Mbacké e fande Touba to wuro wetengo Mbacké sa ari ha to Mbacké legal bitengal Mbacké dembu waddani daral bali kala mo biida galle Maître Adama Baldé ma addo ha holluma hano hanitini Maître Adama Baldé numéro bureau di makko batta ko 33 976 1200 so tawi ko galle makko wala numéro makko WhatsApp mbatta ko 77 351 77 23 wala mbada 77 454 27 09 ko numéro di makko WhatsApp Maître Adama Baldé ko jiddo rendo jiddo pulagu jiddo leñon gola erato di yimbe fofé dentala e kawral Maître Adama Baldé en wi pulagu yo yimbe dutto e ganni mena yo nangé piné mena gandé mena fina tawa mena Maître Adama Baldé ko la do redu malado wone mbadden dando faade makko Ketto de kaburu timon e demgal pula Afrique Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musibe teddube nogase didi yarkoma hitande ujunaje didi e nogase go yonti kabruji mena dem gala pular amaunde hande do yeso alirde ko musibe mona gide mon sehil mon sar abdullah sar to karalla gala a weltare tv lorimene youtube ko musibe mona saydo abuba maudo leydi senegal no wiruno alla bala woni kalande tawno so tawi a labi tana sellatande tawno kala ko nyiddi ni ko nyaw bolo a woni don dum jey sababu non hitande ujunnaaje didi e nogas wonno ko janvier naymu doma ko den wo lawdi non nyalawma labal e kala lewru e ndaga leydi Senegal kala gure to ko se ha e mawde kala dum non o wakkili dum o do saha mo gonden jaagordo kalfinaade ko faati bangé boowe on arti e yanyaade nyalawma onon ko nay a décembre ko den a fuddo to woni nay bawta ko den fuddo to e ndaga leydi Senegal kala de mbietan yimbe be yobe tinna be topito labal no feewi de tawno neddo so tawi wo laabi tan der e bowal kala ko duwi Allah jaboto tene gari o wondat e cellal ko dum woni a senare labal ko dum woni ko riwtata kala kene wi nyabboji jeyi sababu de henna docteur biyetedo Idrissa Demba Ba taw ganda ko chef de service e der hopital Albert taw ganda ko royal tonto fan wo holliti hitande ujunaji de sapo e jenay ha yetti do Senegal wasi kene foto wonde ujunaje tato suka taw jeyduma ko nyabboji natoji e pomoji sukabe ko wayno churki ena wala julbe churki mum wala ledde churki mudoma wala tan rewbe hebe ke wadini tan nangatan goya wala churayuji tekkudi mbada cuudi tan ha churki hewa hewa lela ta cukrel adde lelo hen tenen fofu dum wala pusiraji di ganduda punele kewde kewde ngey ganda jomum fofu dum ha ganda so jomum ha timo ko pundi boldi yaltata ena wala da fitta cukrel ne leli sardon den gede kala odo sa so yi ha nate pomoji jomni heyru kuli jomuma a cedele mawde no sewi tene kadi a rentina men de yimbe be mbawata rentade de dona gede kala ngaten koy cellal ballin da fo coronavirus hande koy labal so tawi kay woni ko sodade e rentade subade kala ko neddo tan ko ha danya jam wana haydara goddum dum jey sababu non kanko jagordo mo cellal balli warti andinde yimbe be odo hen namboros da yarata ndaga leydi Senegal ngam hollide mo ujunere e temedere chapande njena e njedi do neddo a woni ƴewndaabe subaka hande ko nayo tawani gondi hen be nayo non hen tata ko rababe anda ka rabbi dum en hen goto itti nyawo ko ciagal leydi Senegal ton to bawal ladi diwoje ngal AIBD hen nayo ene tampi no feewi no feewi ma ballite e fofandu yimbe dido kebi cellal men sappo e jagomo neddo ne keba a safara mu mena ko wana dum ko hanki jagordo cellal balli mo leydi Senegal jabbima ballal timungal iungal tonto États-Unis d'Amérique ne foto wonde temede tati e chapande jegom e jegoma temete tati chapande tati jegom ujinere ko dosa
taw ganda ko vaccin biite do Johnson Johnson ngam wallide leydi Senegal ha wawa habade o do hen mborosmo coronavirus ha joni koy Senegal kedden batu jagorde nyande alarba nogas e go nogas ndudo hen lewru hore jolidi ndi e rima walande ben yeyo ben de baba doftade taw ko luwa piri cogoji jeetede bitikaaji ne mbawata doftade dum o wakili jagorlo kalsinare odon fannunde wawata kanyum ne lawdinde ha moni kala yito hore mudum e ndega leydi Senegal tonto funjonya kene foto wonde fo medicama mon jar mudum yahata ha temedere chapande jeegomi joyi million ko preje France CFA a dum woni ko donyebe leydi ndi ha tenti finobe tonto funjonya woni ko nange lana gonno kay maayo saluma yontere yawtunde teskama wonande on brigade hore mum jagginton kene wona temedde nay e chapande jey taw ko kilogram hulo mon ko mon jar mum ne yaha no gasi jeedidi taw ko million ko preje taw ko million ko preje a France CFA finobe tomba tiagal ne gullitono e kala saha caysiyagal e bandiyagal ngakkugol nden kane ngakkito on ɗum jeeyi sababu oɗo saabi keeɓi taw ganduɗa ko galle police ngarɗuɗo jaaduɗo e jamanu taw kadi ganduɗa waɗi onon finance oɗon galle ko union européenne kene foto wonde temedde tati million ko preje France CFA jagorɗo gueɗe jaaha leydi kam e jaacingol laamu e maire wonande commune mo mbaw ko nonne kadi ene wonde ambassadeur timo union européenne kambe kala ɓe tawtorama ngarɗingol oɗon galle uddidde beele kadi ndenka e kisal ne ɓeydo e nder oɗon a diwana ha joni to Sénégal keddoɗen to sud sarɗiyejindo leydi Sénégal yaltinama liste kene fota wonde sappo e goho a sarɗi yanke jogorɓe yurnitade dossiyeji wonande ɓen tumaɓe ko fate banggue ɓen sarɗiyankoɓe ɗiɗo tumaɓe ko fati e passeport diplomatique woni oɗo dumunna kala ha ganduɗa jagoɗɗo ñawoje leydi kam e procureur ñaguinoma wonande yo wutte mabɓe teddungal itte beele ɓe mbawa ñawede caggal nde yaltina wonande guyka ko fati banggue jayide witede sen TV wonande ministre wonande mini bissi mabɓe goto nawowo kene wona sappo e joyi neɗɗo keso pula caggal nde wujja waɗino haala mawka no fewi kono on yitama toon to diwana tiwa wona kono kadi caggal loskoji tawa ko goto e gollotoɗo e ndeɗon jayide dirtinno oɗon mini bis caggal nde o yinno yeyde mini bis o kene wona million aji jeetati onon andi ɗum ɗo henna wona jam nden haalani police wawi tigui yitede onne kadi oɗo saaha andama yeewi askan wi eɗen gandi ko moɓodirɓe doole mumen gam oɗo saaha yidde jeeyede yidde dañde tigui ɓaftal manggal taw koye sumgoji mairie ji paaɗi ɗum jeeyi sababu pasteva jeynoma hen no fewi mo Ousmane Sonko caggal nde ɓe jowno golle mabɓe ko fate banggue wonande ngal ɗon diɗɗal gam ngakkugol nandiral woni e toɓɓe no fewi ñalawma hande aljuma o wonande kamɓe ɓena pastef mo Tamba Kunda kamɓe ne ɓe jowi kala ko fati mouvement ji mabɓe e ndeha yewi askan wi ha diwa osa ko wona ɗum ko hooreji leydi Sénégal waɗi décret goto fixi ɗuma koye hewɓe conseiller ji taw koye municipaux ji ɗum noon koye sumgoji local nogas e tati janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi jogorɗi wadde e ndeha département ji leydi Sénégal ma conseiller ji municipaux ji dañe hen taw koye Thiès tan ma wonoy hedde temedde capanɗe jeetati conseiller sa temedere ko Mbour temedere ko Thiès capanɗe jeetati ko tiwa won ma yaroy hono limoje noon tan e ndeha leydi ndi kala to Madina Gounas keddoɗena koye battu mawɗo bannoɗo toona musidɗo men Amadou Sambalo. Tu mawɗo yuɓɓinama ɗo e mairie mo Médine Gounas ñande alkamisa nogas go lewru yarkoma hitande ujunajiɗi e nogas ko e gardugol superfet mo Bonkonto e commandant mo Kalifour tawtirede dendagal chef de village uji taweteɗi nder commune mo Médine Gounas ɓe ɓuuri artude ko kala chef de village hol kayitaji ɗi poti ɗaɓɓude kono kadi ɓe garti ha e nden ka commune o. Abdoulaye Sow deuxiéme adjoint maire Médine Gounas. Gonga baru mawɗo waɗi ɗo hande ardino ɗum ko sous-préfet Thiam e commandant de brigade gendarmerie ɓe noddunoɗo dendangal mawɓe guure chef de village ɗi foof gawi hay goto mankani hen. Toɓɓere adande nde noon ko sous-préfet o famnanno ɗum yimɓeɓe nden toɓɓere wonno ko dossier ji chef de village uji ɗi poti wadde pour mbawa wattude yoɓede par ce que mawɗo leydi ndi ƴetti décision jobde dendangal chef de village uji ɗi par ce que oɗon gandi ardiɓe guure ɓe ko ɓen joɗaniɗon président de la république joɗaniɗon ministére uji ɗi gouverneur uji ɗi e sous-préfet ɗum noon poti wadde dossier mo ganduɗa hoorema yahata ko ha weeli gara
tribunal dum non sous préfet o hollibe kayitaaji poddi wadede kono kadi darnde mumen kanyum en ha be mbawa wadde din dossier ji ha be mbawa danji din dossier ji ina jaa hen ko way ko wete certificat de nationalité den ko commandant de brigade o jettuno den tobere ko faati e sécurité commune Madina Gounas o holli yimɓeɓe guykaji ɗi e circulation o accident uji ɗi ina keewi e diwan o ɗum noon alay saago kamɓe ardiɓe guure ɓe taariɓe Madina Gounas mbawa wallodirede ha sécurité o wawa yuɓɓude no hannirta ni o adi foof ko haalde wonde chef de lofuji ɗi rôle mumen no poti wadde no poti darde mumen no poti darade ha mbawa rende guure mumen ha mbawa wallude kadi Madina Gounas rene guilay guykaji ɗi ɗum foof o haali o wi kanko noon o ariɗo omo fellita hen kadi darade no ceerno yiɗiri wuuro ngo henne yo wadde sécurité ni o wallodira e yimɓeɓe ha sécurité o wawa yuɓɓude ɗum noon ko joom guure en ɗe gandato darade ko adi foof kamɓe kanko commandant o e sous préfet o e mairie o eɓe jaggani chef de village ɗi eɓe dokki ɗumen doole ha mbawa wadde golle mumen no hannirta kala chef de village holliti solle jaaɓi ma dawde hen darde tinde guilay kayitaji ɗi kono kadi ha kadi e wallodirde commandant gendarmerie o e nden ka diwan o ko musidɗo moon Amadou Samblo Madina Gounas fewde e weltare ɓiɓɓe pulɓe andu dinama Amadou Samba Lo ma en tesko non odo dumuna sosobe hewbe ma ndutto e dumale mumen do duman non den hay so tay woni hande Haydara do badon tibil gosel kebe don jodo biye ko chef de village mbele en keba jobbe le mumena kala lewru danyo ko chodo yi nyebbe sen gi wi to leydi Senegal paden ko ton to leydi Mauritanie to Mauritanie a jagordo chelal balli mo leydi Mauritanie way wadde kala kikiri so wuccide besngoji leydi ndi andinabe odo henna mboros do yarata wana ha kabon wana ha metinon wana ha tikkon ala ko ha wana chellal balli mon onon tigi woni a kona fatande tawno neddo so nyawama tan a nyawama ala ko wawani horum Haydar dum non neddo lowe e noppi mum chellal e kala ha bura hewde hen wasatide hore jabande tawno ko dum woni neddago neddo wo holliti ujunere e temedere chapande jeego mo jeedire neddo woni yewndaado so tawi jogaki odo henna mboros tawane jogi kono gas e go neddo chapande tato en jeedido kebi chellal men yimbe njenayo ne tampi ma mballite fofandu non kadi yimɓe jeeɗiɗo ne keɓa safara mumena ko wona ɗum ko jayde amiɓe kolliti ballal mangal iwgal e laamu Japon wona ñamande ko dokkal lecce tati réanimation ko fate bangge wallidde yimɓe e fofandu so yeehi ha donki dañji no pofiri lecce ɗo joom lelato walne oxygène ha wawa fofde beele ha wawa artude e hoore mum ɓe keɓi ngalɗona ballal kam ene wondi e matériel uji goɗɗi faade hôpital mo Attar kame kiifa ha tokka e heydi nowadibo taw kadi jaɓɓi ngalɗona ballal ko cukko disnodirteɗo kabin cukko kabina wonande jagorɗo mo cellal ɓali leydi Mauritanie woni Halimatou Ba a Yaya to leydi Mauritanie keddoren ha joni eɗen gandi joƴƴinde hunde e nangue taw woni koye butel walla woni koye bidon wona hunde moƴƴude e cellal ɗum jeeyi sababu gueɗe kewɗe gonɗe e potuji jeeyeteɗi ha e fruitji ligimaji kala joƴƴinede nangue wona hunde moƴƴude ɗum jeeyi sababu noon jagorɗo jeeygo gam yidde jogademo cellal ɓalli ɓiɓɓe Mauritaniaɓe o waɗi campagne gam haɓade butelaji ndiyam jeeyeteɗi ko wiyete l'eau minérale jeeyeteɗi ɗi gam joƴƴinede e nangue no paquetaji garata tan tawa e bitig ne joƴƴina bowal ne wone nangue eɗen gandi bidon kañum ko ɗum dalli tene kadi so wuuli ha wuuli ɗeɓatade kono ɓoɓɓoto ni taw ndiyam ene nder sa yari jara ko moƴƴani wo holliti maɓe gummin campagne mawɗo no fewi gam haɓade ɗeɗon e gueɗe yoɓe gandu kam kala moɓe nangguiri ɗum koɓe tettoɓe ko jogui ko kala rutto kadi a fawe amande teddude no fewi ɗum noon an hoorema saari aɗa sooda ko wayno fruitji a tawi fruitji ko wayno manga en pomme en nonne kadi gueɗe kewɗe ne goone nangue rento ɗacca ɗum ƴewya a goɗɗoma jagorɗo awo maje kadde leydi Mauritanie woni Wuldu Elgeni wo holliti ɗo erima awoɓe taw ko awo fina tawa e nder leydi Mauritanie kamɓe kala nde ɓe jofnata laaɗe maɓɓe tan e nokkuɗoɓe jamiraɗo ken wona capanɗe jeeɗiɗi métre ɓeɓe dokka ɗo beele kamɓe kala ɓe marodira ɗon ɗum noon ko newnude andidde wonande ɓen awoɓe taw ko awo maje kadde leydi Mauritanie ko fate bangge awo fina tawa ɗum ko caggal jillu makko tan to jeere liɗɗi fina tawa nde nokshed gam hollirde ma jeere ndeɗon a ɓuur a ngarɗitinede ko wona ɗum ko jagorɗo
ko faati bangé nyaawoje leydi Mauritanie Mohamed Mahmoud ben Cheikh Holliti warande nyaawoje leydi Mauritanie hebi waylandi kewndi ne feew kono kada be teski odo fa ko faati bangé judiciaire leydi Mauritanie ne mahi e dombaaji tindi no feew kamen baadi di ngandula njubundi yaadundi e jamaano ko wana dum ko gonnodo conseiller jagordo nyaawoje leydi Mauritanie biyetede Ahmed Wuldu Harouna Wuldu Cheikh Sidia kam tigi wiya teb dum ko ciagal de bismono e jaynde wotere wiyetende almurabitun dani ko ngudi o suuti ton taw ko dossier secret mo jagordo o yaltindum on o jonona wadi tigi njilluno feewi yoga e dente WhatsApp ha yilli ko dum je sababu jagga ngam odo saha yurnitede ko hali ko subaka hande onon jagordo odo na fannu kanyimne artedin dossier ji ngam a yanyade hena chumu musto bannodo tonto mo qada wilaya tonto wilaya ci musto bannodo tonto wilaya traza jagordo tarindi wo holliti kanko do hena bitida Abdullah Rahmani o holliti wonande ciumo fuddi ko sanga 16h be dañi wawde dartinde ciumo ko sanga 19h dum nana ciumo bonni ko heewi no feewi kono ko wona dum ko kanko on jeyde sababu ngudon ciumo wiyama teb ko gaynako dum nabi eri tan de yimbe be mbawata rentande tawno neddo ko jidda simme ko kala wala ko jidda ataye ko kala rento wata duporde hen ladde danya cedele tawde ngandi odo saha mo gonden leedelle kala nyaawi kala duppudo ladde way kono krim burdo bonde krimaji sare na kitana koy kaso dumale ma ke wata wonta yar ni biradam wala ni nyirade nyebbe sen ngi wi ton to leydi Mauritanie padena ko ton to Mali laamu leydi Mali dum ko ciagal yoga e jaydeli leydi Mali ha tente Mali akinde be kolliri wonande doggola koyde jam laamu leydi Mali itti ngol doggol koyde jam fawi e haut conseil islamique de Mali woni yilirde leydi Mali taw ko l'islam de e garde gola Sherif Ousmane Madani Haydara fawi no jidumde ben jogdata kaldigal hakkunde akmi al-qaida ne wonde katiba mo masina de kaldigal wonata ton din kongudi non jaajino ha yettoyi jaagodo gede dina ha yetti RFI din kongudi jina yaaji ko wala dum ko communique kesso pul wonande mo laamu bamako yaltini galle kuluba be jeddi dum ha sori ladde be koliti be meeda jabde ten kede meeda halde wiyede abe ngummini fedde dogore koyde jam hakkunde mabbe e worbe jogitibe armeji initotobe jihadi yankobe be koliti dum wodani hande wodani jango so tawi dum latima e wiide leydi France don do gosito to woni ton koni kobe leydi France ne jokki harim men hakkunde men akmi al-qaida islamique kame katiba be gahena en jokki yaade lesne nyukido ngam addude jam dum woni ko yaadata dum non laamu bamako yeddi ha mimi leydi communiqué ko faté bangé presse taw ko cetal cetal bi tengal lucied be koliti taw ganda ko cetal lucied ganduda ko agence des États-Unis d'Amérique pour le développement international ko agence mo ganduda yalti koy Amérique taw ko bamtare windere kala on azanon be koliti mabbe jaltin ken foto wonde 15 million ko preje dollar américain so tay watta may CFA ma wono jetati piccel noga se joya milliard ko preje se fond CFA ngam walid leydi Mali ha tendi to noro de Mali ngam teskede cuudi safara di e safara leydi Mali ne yatri ciagal no feewi gilay hôpitaluji ha e matérieluji jaadoji hen kala ngam teskede Mali ne heewi cedele o saha mo gondena teskama beydo gola ciogoji carburant e ndar leydi ndi kala do wonno gasoil kame essence kala o do sa ngam teskede ko 600 francs wonno do sa yayitima 600 a 63 taw ko essence so tawi non ko gas wal ko 540 wade sahayi hayitima 580 a 13 taw ko mbodo ali sidibe wo holliti be ciodanno on ko jeyo essence e gasoil kala wo holliti kala 20 litres be kewno sodin taw ko essence ko ujunaji dido pawdo temedde jeegoma ujunaji didi e chapande ujunaji didi temedde jeegoma ujunaji didi taw odo saha non be ciodar dum ko ujunaji didi e temedde di be ciodano dum ko ujunaji didi chapande jeegom njaafudo no odo saha non watti yaade ha yetto yima ujunaji didi e temedde didi e chapande nay mburo kono kadi be kwaliti so tawi non ko liter taw ngono ko 20 litres taw ko nebama
nebam badjetalam vitas dam dum non be ciodano dum ko ujunaje didi e temedde nay o de saha wontoyi ha ujunaje tati muribe e rima laamu ngunde wawata e yurnitade dedona gede tom mali temedere e sappo mali nabe wurnobe tonto algeri taw ngada kabi tampi jidi artude ngullitima cetal bitengal o yema e ballondirala laamu leydi mali taw ko hedanbe mali ciagal leydi mali balli ha air algeri international artribe nyalawma heccenko tonto bawal ladi di wajengal modibo keita senune hen rawbe tato kam e sukabe dido sen ngewi tonto mali paden ko tonto gambi to gambi ko fate bangi jeyede sumgoji payadi nayya a lewru bawte woni décembre hitande ujunnaji didi nogas e go cetal bitengal CEI be jaltini doggol mabbe gol doggol nono go be jaltini doggol gol doggol go ya taw ka biddo gambinaajo didi ya taw ada jogi dubi cappande tati tati ya taw kay ada jangi hakkebda sogondera nay ya taw kay kodda ko nder leydi gambi wala ni dubi joyi tayi may gambi ha sungoji taw ma dona joyi ya taw ada jogi ken foto wonde ujunaje njoyo taw ko subotobe taw ko nokkuji cietu administration leydi ndi taw ko ngada ko jeegoma hollirde ngaluma sanga kaynde ngonde ta ma je edidon a sungoji je tati yata jogi dalil kene foto wonde 10000 taw ngada ko dalasi jenaya ya taw kay o de sa ade heptina ko jenaya yata de jogi symbole mo ganduda taw ko couleur foto ma ene woni e mbadi ni njojinta dona taw ko sappo ya taw kadi ade jogi mbadi heptinda andi taw ko tugnalgal a leddi ni sappo diri ma dofto landa dawrugol maada taw kadi ngol doftoda ko fate bangi code campagne jogordo wadde o so tawi non ko depoji ko fate bangi dossierji ben amobe lefo lamu ko chapan 30 dudo hen le octobre ha fayma joy a novembre sanga 8h ha fayma 16h so tawi non ko campagne roma jarribo wonande sungoji di ko jenay novembre ha fayma didi décembre nyande nayde ko den wonata subo yade horejo leydi ndi tonto leydi a gambi sen giwi to gambi a ko tonto Guine Conakry colonel Mamadi Doumbouya yurnitima ko fate bangi o de sa hoy finande bibbe leydi ndi o gandi Guine gila tan nyawo ari Guine gitta maydo Conakry nawado men dag leydi ndi ko hunde sattunde no feewi ha wona sere dum non wo ittiduma labi hankali ni kala mayrado neddo mum e Conakry en wawi nawde maydo mum to dag leydi to ko wona dum ko ubbu ya dum to yidi fof e ndera gure de to ko wuro mum ko wona dum ko itti kulal hirtole lo gondongal minwi hakkatre jamma wo itti dum o de saamo gonen ko wona dum ko kadi ko fate bangi otelaji haye nokkuji ministeriale nokkuji goddi kala haye nokkuji kilti kala dum kam a sumoto ciodela goddo dirida ko wona dum ko kadi ko fate bangi natobe leydi ne maato jogade passe sanitaire to ko fate bangi carnet vaccinal dedo gede kala o holliti dum a kikide hanki o ko wona dum ko kanko colonel Doumbouya o toɓɓima hanki mintreɓe tato taw ganda ko ɓen mintreɓe woni hen e mabɓe won hen biyeteɗo Aboubacry Siddi kan woni jagorɗo délégué to banggue défense wadɓeɓe ko wona dum ko kanko colonel Doumbouya wo itti kene foto wonde temedere e nogas e tato officier douane yo jaha foftorde mumen dum ko caggal jonte se nde wittino ken wona capanɗe nayo généraux nde jahata foftorde mumen a Guine kedren Ousmane Niele Diallo kañum kay gila tan nangano ene waɗi vidéo ni haalien konngude jaltude ada ha reɓi noon ƴetti hen biyeteɗo Khadijatou Diallo leelani noon wo nanga dari noma ñande sappo ene duɗa lewru e yesso tribunal wo yeddi ha mimi leydi on vidéo o waɗani ɗum to ene kadi wo anda oɗon debbo ñalawma hanki o noon wo darima kadi e yesso tribunal o qirlima kanko tigui waɗi vidéo kono noon o ñaguima yafuya oɗon debbo kam en wondi e mawnum mo ganduɗa ko général mawɗo no fewi nder armée leydi Guine ko wona ɗum ko kadi o ñaguima yafuya ɓiɓɓe guinenaɓe kala ñawore makko noon dusinama ha nogas e jeetati lewru octobre hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho ko wona ɗum ko hujjiyanko makko jiɗi tan ko haalaka yo gas kañumen e kala sahane keeɓa seppoje wonande so tawi ɓe dartinande ɗe gueɗe kala pittali mabɓe koko keddoto hen to Côte d'Ivoire jokkodiral hakkunde Côte d'Ivoire kame Afrique du Sud jeeyi sababu jagorɗo koniyankagal yillima a tonto Abidjan woni
ton tabijan bisma mouton woni tene Ibrahima Ibrahima Ouattara bismi mouton kanko on bitido nila di a pandora ben dañi yewtide jokkindal konin kobe hakunde konin kobe Afrique du Sud kame konin kobe leydi Côte d'Ivoire non ko aditade ngam heblanade jillurama ponsa horeji leydi Afrique du Sud tonto Abidjan dum wala to ko lewru décembre ce jemirado a hodri sengiwi a tonto Côte d'Ivoire padena ko tonto Burkina Faso yaltini golle paydinde ngam mahde central solaire mawdo no feewi no feewi mo tambo kubama yoga e leydi ndi hitande ujunadide no gasedidi dum non wadata ko tonto Bobo Julesso nganda kene foto wande teme tete chapande joye jegom kilometra kune muma Wagadougou bene hanki sur sabbeji leydi mabbe lawdi ni ko fate bangi bonnu gol redu jagordo cielal balli arti hen kikide hanki o holliti wanande debbo so sowima ene teska odon biddo gondo tono ma jey sababu cadele yumo wala ni redu du fewani wala ko viola wala gedede pewani on ene woni jonte sappo yidi on wayi itude ndudon redu woni lebbi tati on wayi itude ndudon redu be teskima inda ga leydi bene ko fate bangi bonnu gol dede soudayru ene yobo pitali temedidi debbo e kala hitani dum jey sababu jamiri galdon a gollala to Niger atan musto baddo kikide hecci hanki o sanga 16h no wari ko nokku bi redo banki laren ene tawi kerola hakkunde leydi Niger kame Burkina Faso a sappo go koninke wonnobe cortege mumen basi pitali mumen joyo majji hena ode sam ngone yimbe nogas ngani men wari ko sanga a 16h to Cameroon gendarmerie yiti tiwo goto mo ganduda nguika carburant ko fati bangen delama kubba ma ganda ode sabe teskima kene teldina eta o kene foto wonde chapande joy milliards kala hitande be non pama juude nyande jamma sappo e joy ene jofi sappo e jegoma sengiwe Afrique padena ko tonto Bangladesh to ne ken ko fiziat goto pello wonate kan refuseji hoyinga ena yobi ma pitali subaka hande yimbe jedidi yimbe no gasa ganyim hen e wiide Médecins Sans Frontières to Russie subaka hande fettitona ko isin goto pewno petoje yimbe sappo e joyo mbasen pitali hen do goto sumi ha dernier degré ne tawe e hopital mo Moscou to Syrie jagodo nyaawoje leedi ndi holliti nyalawma heccanko be nyaawi nyaawore wargo ben kay pitali min gittama no gasse nayo neddo a tumonobe e chumuji dibe banno hitande ujunaji de no gas mayirde nedon hitande ha gada sumi ton ko heewi no gas e mabbe en wondi e joyo minoren ben tajinama dubi sappo e kaso no gasse naybe ben pitali min a ngittama nyalawma heccanko dum non ko caggal ndebe jubbini ton ko fade bangi chumuji taw ko kambe tayi kene foto wonde temedere chapande jeetade jeedidi chumo en temedidi e chapande jeetade der localité ji leedi ndi kene wona yimbe tato mbasen pitali mena a sappo e tati ujunere hectare taw ko ndema woni ko boni hena sappo e go ujunere hectare a ladde woni ko sumi hen kene wona uji temedde tati e chapande jeedidi a galle woni ko boni hena musibe teddumi dum do henna wonno kabroji garandena kikire hande o do yeso adde ko musidde mona gilmon seyl mon sar abdullah sar ketki malaki jam yo jamal hiranena nyalawma jango su jemrado haaji ko musidde mena hali abuba